Aduna da yawa. Bidiyo tan. Ada kure ma kure yurma. Isa. Opa de nesa. Nano yalti mo yas kambisa. Oka monta ajar na idare aduna. Scam. Kule yurma. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من المطهرين واجعلني من التابعين واجعلني من العباد الصالحين. كيف أنا على الميديا وإنترنت برضه ولا إنت؟ وفيديو كمان أنا سويته. هلا. نعم. وكذا قال برا بان حاجة بنو. أنا نقول كاريما مين بلاه من أراسمه كاريما بلاه من أراسمه سمي هذا هذا هو المهم عدنا لا كلام فوق بن يا هارك ما يفوز مين الوقت يعني ولا وفيديو خاجتنا وننهي هني يجيهم بالبرنامج ده فوق بني من فيديو سويلتي أي من هي يجرو يوبنين بفاجلتنا الفيديو تبربوزامو أنا هذا قانا بدون ما نقول بلا نقول بلا يا أرجع لنا وهذا هو ده يرجعين نور ما ده عندك ايه؟ لا يلتف الله يجيبك علي سودان مين ده قديم؟ Artiado. Mira mi signali. Ah, jadi renna na igor. Eski. Hal. Bukan deh, bukan mewawat, dembawa hai lim dekalis. Oh, Tuhan ya, andi acara mati. Tuhan ya, mitar, ai dum. Bunga mus, bida kum do, bida ko budandi. Biman ko dum do, fadlim dara.
mi kam mi anda mi kam mi limitanami tampi mi limitanami tampi ko rabbi da haala ko an no tendel capan jeewon ha joni aɗa andi kalantuma yo mayri mana sabu amma jani kokuma e bande ko so ittama ga tan sukkata jonɗe kewɗe ɗum noon ɗum jimmi ko yo mayri Samba ortin Demba ortin an ɗum fof dokkama no anji haalisma kadi min wona on lekkirmami ko sigalle nulaɗo mum fof min noddi sa rokkiri Allah jaran keddiɗo kontina ko ɗum noon tottima haalis o so neɗɗo itti jawdi mum tottima anna heeɓi liggoron mbiɗani ɓay ko noon mbinoɗama janggo so arti Afrique ɗo o tawa kam ɗum ɗo kam wonko mbaɗɗa ɗum softinta dokkowo ɗum kay so Allah jaɓi somi waɗani hen bisiki jiiɗa noon sooda hen gayi kam no oɗo no kuuna yo haali goka so ari ɗo min jeehi fuuta mi hollamo ɗum eyi kay an kay kala nde tolniɗa tan wi amin kala to tolniɗa oto fota ha waktu yonade kala to tolniɗa wi amin eyi kala to tolniɗa wi amin tan gommi hodduwonadema sabu ɗum ɗo gurdamam ɗam fof mi ɗanmi jaggude ɗum ɗo mo jeemi gurdamam ɗam fof ala fof nde miijimi jaggude ɗum ɗo Allah jarama noon eyi waɗi kam komi beltiɗo a gañi torya joni kay a jarama Allah jara gokkoma e joom hay goto no ɓottin ɗum wala probléme yo mayredu ma Allah jarama kanko noon Facebook nodda no sa lelimo dano anda ko mbaɗanmi ɗo an aɗa fusa wuro mbiya ko mbaɗanmi ɗo a wuro tan kañum fusa nan fusani mon ɗo taw ko hen payni so on naka an sa ɗuɗɗittama on naka an ɗuɗɗittama kono anda a tus serna on min jayirta kono an kay mara hadde ha dugde kay ma sa yinnaɓe kam jarani kam du aɗa jeeya nder kam yaha nder ɗe emi gara jeɗɗo kala kala bonni tano moƴƴirta aɗa jeeni salda kaari yaha sara haala mo gara jeɗɗo min yaha sara haalam ka wawa heccere mbiɗa ɗo aɗa jeeni salda jiwoɗɗen jewdude so heƴani jahan nder kala est ce que aɗa jaɓi mi yarta mbedde mi yani haala yalla aɗa jeeni salda mi yahani ay way gara jeɗɗo ɗo min mi yahani d' accord an mbiɗa jogii hakkille kam e jogaade fimde mawde to ɓernam to mi waawaa waddema e bonnande ken mbaawa haaltide nde wanda ƴeew mi rokkuma lekkalaɗo momo bo 30 minutes dokkumami ɗum dañoo koɗo haala tew mi heɗata ko bon ɗum mbeɗa anndi koɗo mbawɗa dañde fof wonata kam koɗo diwowo min mi wawi won diwowomde saɗa mérite nde wiwede gallo eyi kono noon kono jolo fof yo jam jom yaɗa anndi ko jimmi gulal ɗi keewi to baŋnge vidéo mo mbaɗɗa o jimmi ko yiide vidéo yalno vidéo jiɗɗa yiide eyi surtout vidéo jiɗɗa yiide ɗum tan jimmi yiide weɓat adnam tan mi ƴeewa vidéo ko ma soode kala ko waawi jarde aduna min omo jarnimi ɗum bisimillah ayi omo joggu ɗum 800.000 nen temedere capanɗe jeegom ujunere nen so yi aɗa yiɗi mi yiya mi siiri mi meeɗi haalande mo ko siiraani pardon
Hey. هذا حقس هل ميجو تايد ميام Yanda. est ce que dum do sinno ko jinnaɗo ma wonno aɗa waɗa ɗum Dina da waɗa mbatta ko an. Dina da responsable tan mbatta ko. min komi responsable On responsable e tay bidoji. an ɗi fawi ko mine ma mbaddunno ɗum ɗo pilmida en itta an hoorema to mbaɗa ɗum Avec TikTok, tout est possible. TikTok warama la widdi an tan. joni noon mino noon mbaɗɗami ɗo koyeram ene jokki yaade e aduna ete ala to haaɗi aɗa andi ko jenmi 800.000 nani ɗum ittu ɗum haa laaɓa cer te otomi yiitu ɗum e nokku hay gooto ayi ko kaalis ngaddanmaami C'est sûr que 800 000 sa welaama jahaa nder suudu lima Yara nder suudu tan jettum limi dow. ete kadi min wonaa ɗum tan ni cukalel wonaa ɗum tan kadi cukalel mema wonaa addaldema 800.000 tan ɗum ɗam ɗum to wonaa ɗum cukalel mema Cukalaa goɗɗo. holno ngurdunoɗen mine ma hay soko balɗe ɗiɗi kay en ngurdi Ngurna mbeɗa min sikɗum ko hunde. bisimilla jaɓɓu temedere capanɗe jeegom ujunere woni ɗon Mi siiw. Mi timmi. lim Hay so ndimani ɗum ngel ndi. eyi eɗen ganndiri e maala ba hume ba fette bay fettito bay mum to haalaaɓa Itti nene. Wala yiita. mi yii kono est ce que heddaaki Mi itti tan mbawma wiide mi itti. mi haalanma noon ko wari haa ko fof mayda heen Min de ɓanda ko wari haa ko maayde. kala ko wari haa koko heen maydata aan ɗum ɗo ko keɓanɗaa hen wadde e nguurde mam bonandam indaako yadanno koye nguurde mam An waɗi de. Rew cukalel kecco. so tawi min mi juumi an mbasa jumde sabu hakkillaji mon fof jogii hakkille muɗum yaade koye hakkille muɗum Min juumani min wela. an wela ko noon oto yejjin noon jammaji ɗi nguurɗen ɗi jammaji belɗi siwtude Yo, paddannoma min mi jaaloo o ngumɗa kam hoore ma haa ngum yaltirɗa heen seesi wala wona annon ma min mbanɗa kam ko promettre wayni heewde min mami resi mi ƴetti kayitaji galle mi waɗa inde ma e tout te haydara hee mi yiyaani an Mamoudou o an ɗo dari hannde mbiɗa hannde sala kam hannde fera ɗum anndude non mais vraiment min haɗa bettimi quoi haɗa bettimi min mi faɗani ɗum e ma hoolaare joginonde e ma e fof hannde yehi haa laaɓi quoi an min yaade marché artude tan tawde mawde renni babu suuji mum kayita fonde min ɗa nawla min haɗa bettimi bettugol min avant kayita isa min joɗi mbaɗa tati mbeɗa waya hippi tan ɗo gotel mbeɗa waya tan metti tan gilli ɗi jinnamami ɗi tan an tan en mbaɗɗa o musique est ce que ɗum foti wonde kono oto yejjin noon ko tutimi e maako ɗum soñata tan nde wonta soñe aduna soñgo ananat tan yo mbaɗɗa hanko mo anda min ɗuma wonde woyno kono noon ɗa baɗalam fof e musde hakkille ɓoyde ɓurdu dina anda mi ana ala baɗal ngal mbawɗa waɗde ngal yejjitta ngal de mi jittana ngal no way musa ala kadi ko mbawɗa waɗde taw yafata yafaati yeɗat ɗum tan mbiya yaafum ko ɗum jimmi jejjita ko ɓenni min kalmo jogi min on heɓta kon toon min hannda fof tagi mbeɗa heɗo makko joni min koɗa mon joni ar te joɗɗin koɗo min woni 30 minutes joni
ngoɗi supprimer vidéo ma e cirti jaha mi yaha kaɗa galle ma min haɗa galle amen min addano ma cahan an ƴeewi ko cahan garɗa ɗum e cirti vidéo o déjà a soodima avant tout d'abord min hoolaki hay seeɗa joni joni heddi ay hoolaki hono ƴeew haaliss o mon foti mo timmi voilà merci aja ɗuɗo jamani mo yaha mo cirti yaade mo ɓuranma ɓuranimi hande kadi gonmi ɗon wiya yiide mo kono bonande ne fewta kam waa jooɗade yeeso mum mi wawa tenmo mi hannima mi yetto gallo mi yiyan wokkuma ɗo mo merci a jarama Idriss jonde hankkatine Allah jarama sibuɗo gonɗo gila subaka ha joni gonnon koye yiilade kaɓirɗam ɗe ɗi ponmi ruttorade galle to joni noon alay saago mi rutto sibo a majjani kam gila gummimi toon faade hande koye ma gonɗum Allah jarama Allah yi golle ma sibo so Allah a jaggiri kam no poɗɗa jaggirde ni a jaggiri kam kadi on innama aade jaggirte ni so Allah kam noon ko wonɗo gila tan ko ruttade tare kam wayno wayni alay saago mi rutto e galle eyi salde eyi galle joom kam aɗa andi umminoma toon eyi haade noon an ƴetti kadi aɗa rutto toon galle joomen de si welin kam hande ala hen par ce que ayi Mamoudou e Dieynaba no mbaduno kon kodde kosam ni koko weli haa ko ɗon haaji kono ayi balɗe ɗeɗo jawtuɗe mbaddi gotol noon e mbaddi lawol gotol kurko oɗon mbimami joom oɗon mbimami on mbimami moƴƴinɗa o ya ha jaha tan yalla newon ham jaha an aɗa andi galle Mamoudou en aɗa andi ko woni toon Mamoudou e Dieynaba mbayno ni weltude jeehi ha batti waddude aɗa andi an tawi aɗa heeƴa galle Mamoudou en haade ɗum jiiɗa kadi eyi yalla newon sahi yalla newon welanimi noon sino sagan ham jooɗa ɗo gonɗen ɗo e galle ni yaaji hay probléme goto ala kono hande anni jiɗɗa ko yaade andi ɗum jiiɗa eyi bisimilla Mamoudou ko say eyi Mamoudou yiita ɗo kala ndew tan wadde Dieynaba kanko waɗi ko amnata Mamoudou yiita ɗo ko jiɗɗudewol noon wayi kala tan ndew wadde Dieynaba tawa tan ko waɗi ko amnata ɗum noon Dieynaba wawa muñindemo ɗum ɗon mbiɗa mbaddi galle e mbaddi walde joom wadde way joom oɗon on ɓuuri huldini min alay sago tan mi rutto e galle mbaddi mais gotol noon lawol gotol e mbaddi fala kalam eyi lawol gotol fala kalam joni kay eɓe ndeeƴani de alay sago mi rutto galle so mi ruttima galle mi waɗa feere Mamoudou buɗɗino bawol nande mi heɓa Dieynaba min mboɗa jogade Dieynaba mboɗo waɗi jogade min mboɗo wawi jogade Dieynaba mboɗo jogui katan ɗe jogorimi Dieynaba an kam majjani aɗa andi eyi ɗum fof min kay joni noon so mi yii toon waɗade feere Mamoudou yalta gallo so Mamoudou yalti gallo kam nden mi hefta Dieynaba mi jogo Dieynaba aɗa andi joom kadi salta ɗum noon sibu ko almudam kadi omo ɗoftimi a joom jeyata ɗo omo ɗoftimi te gallo min komi jagguɗo ɓe ɗo ayi ɗo newre junggam ɗo ko ɗo tammin mbami tan kono kogguɗo neɗɗo ni an koggirta innama atana ha ɓic ko noon koggirmi kamɓe hen fof gooti hen fof mboɗo andi jikku mum mboɗo wawi andude kadi ko woni kam fof mboɗo andi gila e Mamoudou ha e Dieynaba ha e joom omo jiita ɗo sibu mi ɓoyde mabɓe ɓoyi toon eyi mi ɓoyde mabɓe aɗa andi rawande mi ara mabɓe mbimi kam kangal kinin kam ha kamɓe fof ɓe jenana o kam ko kangal sellani ɓe gandi kadi o kadi sellani ɗum fof kadi koye gatuleje m gonno joni noon taade wayi noon ha wayi noon ha arti ɗo alay sago kadi mi rutto so mi ruttima kadi mi ruttoto kadi e sifa goɗɗo nani koye sifa goɗɗo tan duttitomi mi fiwnir hunde tan wonno wonno mbaɗi ɗum tan waɗi ɗum falsifié tan ha wona ɗum ɗon tan mi wurde mi gaɗamno gurdam alay sago mi yaha galle to kono ayi kadi mbeɗa wasiyoma kadi ay aduna jiiɗa ko aduna raɓɓi
te kalkaɗo wuuro baaba tin yo won gonga wallahi ay fenande juutta ɓinguel fenande wawi jibinede mawn kono juutta balɗe e kala ko wona gonga ko gonga ɓuuri ay mi haalamo noon sa wuurani e gonga sa wiyaɗa wuura e fenande kalɗo jaaɗa ni tan a tampat tan ay sa wuure e gonga ma wayno min mbayni ma jo cuurɗo hay goto andantama kono sa wiyaɗa wuura e fenande noon kam yata de ko gonga tan yahata fenande kam yahani fenande yahani eyyi fenande kam so wona ko bonni ala ko fewni kala ko rokkuma bonnanmo ɗum jangge jaam ɗum noon baaba wurde e gonga tan ɓuuri ko gonga ni mbasiyotomami ko gonga ni eyyi ɗum dal mbasiyotomami wallahi ko gonga ni ɗum dal wonno wasimu dokkati mami eyyi galle Mamoudou noon kam biteɗo joom baɗɗo ha bamume yayum kadi sawi aɗa wawi wurde mum mi madda ala on bammo desuɗi mo o resti mo woni baba woni desuɗi yumma woni bamma ala on woni bamma tan aha par ce que place bamma leli leli ɗo bamma lel toon Mamoudou say noon Mamoudou say min de kam mi mbiyan casagal Mamoudou min kam casagal joom jiimi jiɗɗo jam joom kam casagal ko timmi bonnedal ko timmi a heeɓi mawɓe hay frère ko diplôme makko mon waɗe poche du caasiyagal e rewdere ɗum kam ala fof ɓurɗum ɗum e leydi ndi so wonno concours kam joom woni pee an moyri yiide mati ani tan gactirɗa ham ayde liggeyoɗo jaggi kam yarani nokku billahi mi yiɗa ɗo hattan fende ɗo penade tan hono dañde penduɗo ɗum ala miyima ayde min de wawata yaade e nokku nder liggeygal ɗo minde kalmam ko affaire jamma affaire kayitaji galle ɗi haaleno mbo kayitaji galle o joɗi ɗo jour goto mbiɗa yaha ɗo marsi tan o noddi o yimi wonde an comme jiɗɗo waɗande surprise et tout mbimi surprise ko woni comme jiɗɗo wattu kayitaji ɗi inde ma kayitaji ɗi jette jaayi ni mbima ɗum kay so dañama kam ala watte hen ɓe kam yama tan ɗum kayitaji te min moftono wadde jayam gaddam ɗum kayitaji mbimi ɓe kon ceen noon mbiɗa mi yaha marché witem ala probléme jayi marché ɓeccum gartumi tan tawrani ɗum ceerno mam wi mes jooɗi mbeɗa anda e hooram haɓoy tan ciftori mbi ko Allah uddata jooho uddu palandeji uddudama wawa wonde ciftori mum vidéo mum jogdino vidéo on mi nani noon ciftori min jayam jaltinum vidéo o mbaɗi ɗum envoyé mbi ɗum an e choisir taw te tan oɗo vidéo nen ɗo en choisir tout o yi jooɗi aboy tan o arti ɗo kede o yi vidéo o tan o hanga kede o arti o wiyim joni jinmi kay war supprimer vidéo o et tout min ɗum yaɓata war supprimer vidéo tan min weeɓat keni kay haɓɓata soit ko kayitaji gal ɗi ngarat walla ɗewan budduɗe o tegni 800 000 tawa mi war supprimer vidéo mbaɗum supprimer vidéo ni ngirne mi nantani joni ko jiɗannoɗo mi 800 000 ɗum tek nodduma e ngarɗo jonan noon rek haalga ko noon rek jaara marché de garɗa to hilamu nita jonna kayit galloto way o nawi kayit gallo anda ko 800 000 tan keɓɗe gasi ka guittu vidéo icci ɗum ƴeew ala ɗum wawa wonde icci ɗum gilñan hen vidéo ala e téléphone ma en mbaɗi bone an ko kalduɗen ko fof gilenden ko ha joni ko kalduɗen ko fof ala ko keɓana so wona 800 000 ande kede hoorema nde heewani so waɗimama santa sa ana wawa waddema santa an ittu vidéo rengitta no mbaɗanmi andi gallo ala sago mi yaha sibu mine mabɓe ɓoydi gila babiraɗo no wuuri gila nden gondi mabɓe haa to yarante Allah hande joom kadi wona majjuɗo ɗum mbaɗandimo no feewi no gandimi diidi juɗam ɗe ni noon gandimi joom ko kewɗo o fitini tan kono wona soko bonɗo so Allah nani heddoro noon koko hoddi ko tan ko ɗum kam wonde ko hoddata ceerno Mamoudou kam ɗo Allah nden yoni jeena bane ala probléme so Allah
ñana kam so ala problème min ɓoydi heddo noon kamɓe ɓe dokkata kalis kam ɓe dokkata ɓe ñammina ha kaara ɓe jarnuma ha ɗemɗita kono dokkal ala